Pour enchérir, haray selon kadi o Tribune mo africaguinée.com, site meɗen wonɗo très très crédible, ɓe relayani en ɗo. Haray musiɗɗo men gooto guinéen jo woni ko heddi hanki e nder affrontement hakkunde population on e armée on Mozambique. Ɗen wiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yo Allah subhanahu wa ta'ala an fewnu en yaafo mo. Yo Allah reenu musiɓɓe men heddiiɓe ton ɓen, reenida ɓe e biyenji maɓɓe ɗin e jawle maɓɓe ɗen. C'est vraiment pathétique. No yurmi moƴƴa non, ɗen anndi hannde, disons, o mauvaise politique, ɗum impacta e économie, impacta hannde ngurndan ɗan. E ko kala ka mauvaise politique utilisa e tigi tigi leydi, secteur ji ɗin fof hewtayɗi, secteur ji ɗin fof lorrayɗi. Hannde na économie woni e hisude ka leydi maɓɓe, na investisseur ɓe hisi, woɓɓe naatanaama ka cuuɗi mum, tawɓe ce sont des expatriés, voilà, des étrangers bus. Wano ɗen anndi Afrique australe ɗo, ma hella Afrique australe, Afrique du Sud on ɗo, ɗi pays ji ɗo fop, sa nani no wiye Shoprite, ɗen anndi ko Sud Africain jeyi. Ko si ko kamɓe woni e gérude directement, ma indirectement ko ɓe ɓe bayini, ma ko ɓe ɓe jonni contrat ji mum. Mais ɗen anndi ko entreprise ji maɓɓe non. Donc hannde ɗum ɗo fof e nder ville ji maɓɓe ɗin, que ça soit à Maputo, e à Nampula, et dans d'autres villes, État on sikkunooɓe no jogii doole, no waawi sécurisude, ɓe waawaali sécurisude. Ɓe waawaali sécurisude. Hannde foule on, la foule ne réfléchit pas. La foule ne cherche pas qui a tort, qui a raison. Si foule murti, hannde kadi haray ko marɓe ɓen woni ko bonirte, ko ɓen perdata. E koko pulal wiyata ko bonanta mo alaa. Ɗum ɗo ko ɗum woni ko firti. Sa ndaari a taway no yurmi, musiɓɓe men joomiraaɓe moyenji moolanaaɓe kadi no e ndin leydi, hiɓe gollude, e annduɓe ɓen no anndi, ɓe anndaa ɓen anndaa, haray vraiment no yurmi moƴƴa non. C'est avec un cœur serré, yi'ugol ɗi image ji ma heɗito témoignage ji maɓɓe ko ɓe woni e yewtude ko fewndi hakkunde maɓɓe ton. No wondi e taƴu reedu, no wondi e tigi tigi mapunde, tuma goɗɗo yehi haa taƴani hoore mum kañum e ɓeynguure mum fow, hara hannde kadi na laamu woni e sécurisude ɗum, ko yimɓe no murti no gerde ko faala, no waɗde règlement de compte. No waɗde règlement de compte. C'est vraiment triste. O mauvaise politique. O politique bonɗo wonaaɗo e utiliseede, wonaaɗo e bambeede, wonaaɗo e jokkeede, wonaaɗo e tigi tigi cuɗeede. Hara ko sabu intérêt personnel, ko lorrata leydi fow, ko bonnanta leydi fow. Ɓay ko pellet, hara Mozambique ɗo, o élection maɓɓe hara o laaɓuno. Hara ko gañiiɗo on déclara gañi. Ko pellet no fellita, e wiyete pellet alana tagaaɗo, kono tamaw no sembi, haa sembi wondema ɓeeɗo murtata no darto, e ɗi boneeji ɗo fow waɗa. Hannde na station d'essence, hannde na Shoprite, na Nossa Casa, na Loja, na Armazém, ville ji maɓɓe ɗuuɗuɗi ɗum ɗo fop, hannde ko mise en sac. Ko détruit complètement, pillé. Huunde lutta. Hara ko hoɓɓe kadi jeyi investisi. Des West Africains, siɓɓe men, hino jeya e ɗum, des Indiens, des Sud-Africains, des Libanais, des Somaliens, des Érythréens, des Indiens, des Chinois. Hannde ko ɓee ɗo jogiti commerce on ka leydi maɓɓe. Hannde ko ɓee ɗo wiyete perdi, perdi, ndi goɗɗo wata évalude chiffre d'affaires mum, wata évalude bilan vraiment catastrophe waɗɗo ka leydi maɓɓe on. Yo Allah ɓotti leydi maɓɓe ndin, e dandana en ɗe leyɗe ka wonɗen, danda en sugu ɗum, e honno ka leydi meɗen Guinée. Amin. Projet Simandou, projet du siècle, ko wona e wowleede cuɗe, hannde yimɓe buy exprimike e fee ɗum ɗo. Wano docteur Faya Milimono waɗi sorti hanki ka o yewti fii Simandou. O wi c'est une arnaque, c'est un gros mensonge wowlugol Simandou 2040 ko projet phare, ko ko addanta Guinéen emploi, ko ko woni addande Guinéen moƴƴere, ngartoya e muɗum inchallah. Haray ko faalaɗen tun yewtugol ɗo, haray CNT on ɓe pensi société Boawu, entreprise molanaaɗo, associaɗo e fii exploitation du mont Simandou 2040. CNRD no wi c'est un pont vers la prospérité. Wo ko ƴanngal ka Guinéenɓe ɓen ƴaaɓoto fii yo ɓe hewtoyi ka hettaare, ka ɓuttu, e ɓe iwa e tampere. Jooni non hannde CNT on ɓe déclari wo 99 millions de dollars société Boawu on no versuno fii tawtugol. Ɓen anndi ko Simfer e Rio Tinto woni entreprise ji jogitiiɗi fii exploitation mont Simandou. Ko ɗiɗo société ji ɗiɗi woni société ji hooreeji ɗi. Jooni noon Bohou kadi kamɓe kadi ɓe faalano associéde ɓe tawta e fii Mont Simandou on. Ɓe yoɓuno 99 millions de dollars. Gouvernement Guinée on reconnaissuno wondema ɓe yoɓii ɗi. CNT on déclare haray ɓe yiyaali kadi ɗin ɗon versa ka trésor public. Trésor public ko ɗon ko wiyetee jawle leydi ndin woni ngalu ngun. Ko wiyetee ngalu leydi ndin kon, ko ɗon woni, ko ɗon ko wiyetee budget de financement, ko ɗon eɓɓetee budget de financement on, ko ɗon waaloto jawle, c'est-à-dire ngalu leydi ndin ko gollirtee kon ko ɗon woni. Jooni noon CNT on wii bii fii ɗin wowla, ɓe yurnike, ɓe waɗii loŋorɗe, ɓe waɗii loupe, ɓe wattike liineeti, ɓe ɗaɓɓitii ko honto ɗi yaari ɓe yi'aali. Ɓe ɗaɓɓitii ko honto ɗii ɗoo versira ɓe yi'aali. Haray hiɓe lanndii gouvernement CNRD on, yo ɓe yeeto ɓe ko honto ɗii ɗoo yaari le plus vite que possible. Yo ɓe yeeto ɓe ko honto o 99 millions de dollars, 800 milliards de francs guinéens, évalueɓe ɓen, si le compte est bon, ɓe wii, haray ɗii ɗoo on goɗɗo anndaa ko honto ɗi yaari. Ɗi soodaama tisorji mouvement de soutien, ɗi senndanaama mouvement de soutienji, mouvement de propagande, des mouvements bidons. Ko honto ɗi yaari? Yo CNRD, gouvernement de Monsieur Bah Oury, ɓe wi'i yo ɓe yeeto CNT on ko honto ɗi versa, parce que ɗi wallinaaka ka trésor public, ɓe yiyaali chèque, ɓe yiyaali versement mbuuɗi ɗin ka trésor public. La mafia nébuleuse, arnaqueuse, CNRD et ses acolytes et son gouvernement aux ordres, yo ɓe yeeto CNT on ko honto 99 millions de dollars, 800 milliards de francs guinéens, ko honto ɗii ɗoo ɗi yaari. Kono noon hiɗi ɗaɓɓiteede, goɗɗo anndaa ko honto ɗii ɗoo yaari, taw fenoowo fenaali fii majji.